Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe Enɗam Siwol, on calminaama, on njuuraama. En ngartii e yeewtere men nayaɓere ɗo e nder Enɗam Siwol, 29 siilto, hitaande 2020, ñalawma men mawbaare. En ngartii e nder deftere men Ndikkiri Joom Moolo, nde Yero Dooro Jallo winndi. Ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka. Hannde ngarten koye ƴamal Hammadi. Hammadi wonti naalanke, welsindiima baali mum ɗi maayi haɗi ngasi. O wonti baasɗo, kono noon naalankaagu ngu honii mo, o miijaaki hay faggitaade baali goɗɗi. O jooɗi tan omo yima, omo ama, omo e ndee ɗoo weltaare, haa o nani suka debbo gooto nantuɗo innde mum ene wiyee Kummba Garba, ene diwɗi ɗoon e nokku hee. Diwo o ko ɓii galo tedduɗo e nder gorol mum, kadi ko jooɗɗo jontaaɗo kaaldi yonteede. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe Enɗam Siwol, on calminaama, on njuuraama. En ngartii e yeewtere men nayaɓere ɗo e nder Enɗam Siwol, 29 siilto, hitaande 2020, ñalawma men mawbaare. En ngartii e nder deftere men Ndikkiri Joom Moolo, nde Yero Dooro Jallo winndi. Ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka. Hannde ngarten koye ƴamal Hammadi. Hammadi wonti naalanke, welsindiima baali mum ɗi maayi haɗi ngasi. O wonti baasɗo, kono noon naalankaagu ngu honii mo, o miijaaki hay faggitaade baali goɗɗi. O jooɗi tan omo yima, omo ama, omo e ndee ɗoo weltaare, haa o nani suka debbo gooto nantuɗo innde mum ene wiyee Kummba Garba, ene diwɗi ɗoon e nokku hee. Diwo o ko ɓii galo tedduɗo e nder gorol mum, kadi ko jooɗɗo jontaaɗo kaaldi yonteede. Ɓiɓɓe laamɓe e alɗuɓe fof nootitii ene ƴama ooɗoo diwo, ene poɗondira ɗum. Hammadi noon feeñi ko naalanke puɗɗotooɗo lollude, o wonaa ɓii galo, o wonaa ɓii laamɗo, kadi needi ndi woni haali bonnii mo no feewi, haa o wonti cooloowo haa ɓurti, etee ko baasɗo mo himmiranaani dañal. Yantude kadi omo lolliri e hulde reedu, te fulɓe njiɗaa kulɗo reedu. Kono ɗum fof noon e bonde, Hammadi ene wondi e koomte haa ɓurti. Haa o sikka, omo sikka, hay sinno ko lewru o yonngi, o heɓat sabu naalankaagu makko ngu. Alaa noon ko haali so fooraniima debbo. Omo hooli hoore makko haa ɓurti, wonde kala naalanke mo renndi hiirde o foolat ɗum, so njimri, so ngamri, so haala. Kala keɗiiɗo hiirde makko yiɗan mo, ɗum ko goonga mo fiɓi e nder ɓernde makko. Yimɓe ngoonɗinii mo heen, e ko yiyanoo e naalankooɓe e oon yonta, fof ko kanko waawi. Koomte naalankaagu ngu yejjitinii mo denndaangal ustaare makko nde o wondi nde. Ɓiɓɓe laamɓe e alɗuɓe fof nootitii ene ƴama ooɗoo diwo, ene poɗondira ɗum. Hammadi noon feeñi ko naalanke puɗɗotooɗo lollude, o wonaa ɓii galo, o wonaa ɓii laamɗo, kadi needi ndi woni haali bonnii mo no feewi. Haa o wonti cooloowo haa ɓurti, etee ko baasɗo mo himmiranaani dañal. Yantude kadi omo lolliri e hulde reedu, te fulɓe njiɗaa kulɗo reedu. Kono ɗum fof noon e bonde, Hammadi ene wondi e koomte haa ɓurti. Haa o sikka, omo sikka, hay sinno ko lewru o yonngi, o heɓat sabu naalankaagu makko ngu. Alaa noon ko haali so fooraniima debbo. Omo hooli hoore makko haa ɓurti, wonde kala naalanke mo renndi hiirde o foolat ɗum, so njimri, so ngamri, so haala. Kala keɗiiɗo hiirde makko yiɗan mo, ɗum ko goonga mo fiɓi e nder ɓernde makko. Yimɓe ngoonɗinii mo heen, e ko yiyanoo e naalankooɓe e oon yonta, fof ko kanko waawi. Koomte naalankaagu ngu yejjitnii mo denndaangal ustaare makko nde o wondi nde. Nden oɗo suka debbo jontaaɗo diwɗi, Hammadi yeeyni wonde ko ƴamoyoowo oɗo diwo jontaaɗo. Kono yimɓe makko cali, ɓe mbiyi mo baasɗo yo anndu hoore mum, sabu so a naati e ƴamal he a heɓata, koyna hoore ma. Hammadi sali, feeri yimɓe mum, gila e yiɗɓe haa e banndiraaɓe, kala kaali haa ɓe tampi ɓe ndonki. O sali. O renndini coolooji makko yo ɗoftu mo ƴamoyde oɗo diwo jontaaɗo. O luɓi comci, o ñaanti. O ɓitti moolo makko, omo tuggi sawru paraysewal ndu alaa baki. Hammadi ene foti fulla e faayiida haa ɓurti. Ndikkiri ene yaɓɓa, ene ƴeɓa haa ɓooya kadi o wayla jaɓɓal. O watta daɗɗidde haa ɓooya kadi o wayla jaɓɓal e wicco, omo laysiloo. So fergitiima o filta, o wiyana hoore makko downi faw. Coolooji makko ɗi ngulla, en mbiya, "Eyyo, ndikkiri joom moolo." Hammadi wiya, "Jaɓɗo ko mooriiɓe kaali, caliiɗo ko moodiiɓe kaali." Coolooji ɗi ngulla, "Eyyo, ndikkiri banndum sira." O wiya, "Kume haa baaji keddo," o weyla sawru paraysewal ndu dow. Ɓe mbiya, "Ndikkiri banndum sira jontaaɗo yahata gooto." Hammadi ene yaha tan, ene waylita jaɓɓe. Haa ɓe njotti, ɓe calmina, ɓe mbisma, ɓe njooɗi. Kono ni anndaaka ko addi ɓe. Saka annde heen ƴamoowo. Joom galle en ɓe cikki tan ko e sehde coolooji garɗi nootitaade mbelemma ƴamal ngal. Ɓe ñelana ndiyam ko ɓe looti. Hammadi malaaɗo gacci ummi fayi taarorde ene lootoyo. O hawri e gooto e gorgilaaɓe diwo o ene wadda ɗoon e leggal ko defiri hiraande, ene ronki helde leggal ngal. O yecciti, o yii Hammadi tan ene ara, o noddi ɗum yo wallu mo feccitde leɗɗe ɗe. Kono o anndaa ko Hammadi woni ƴamoowo o. O sikkatno tan ko gooto e coolooji garɗi nootitaade mbumbaayi ƴamal ngal ngari. Hammadi noon hersi salaade esum, e salanaade esum. Kadi o yiɗi hollude esiraaɗo o semmbe, o sali ƴettude jammbere, o miiji yaɓɓude leggal ngal tan o helda ngal doole. Mbele so esiraaɗo o yii no semmbe makko o wayni henne, ma ɓeydo hoolaade mo. Sabu neɗɗo fof ene yiɗi hokkude ɓiyum gorko joom semmbe. O ƴetti heen leggal gootal, o yaɓɓi, o soƴƴiri ngal doole, ngal heli, o yandoyi e maggal. O ummi kadi, o ƴetti gonngal, o yaɓɓi kadi, o yandi e maggal kadi. Hankadi, hankadi ɓanndu wuli, o wardi ceɓej, o ƴetti gonngal, o yaɓɓiri doole, o yani kadi. Ni woni Hammadi ene wadda tan e leɗɗe, ene hiiri yende, ene ari ƴamde. Esiraaɗo o ari nanngi mo. Wi mo, "Yoni hankadi a tampi ɓinngel am." Hammadi wi, "Mi aadani Allah, ko ma leɗɗe ɗe fof ngasa, nde mi fofto. Hankadi kay, ma mi hela ɗe kanƴe fof, nde mi fuɗɗo foftaade." Esiraaɗo o wi, "Ɓinngel am, ƴettu jammbere nani a tampi." Hammadi sali, wi ƴettata jammbere, hiiri ɗoon yande, esiraaɓe ɓe henne ene njala. Ndeen ɓe njiino tampiri ni, ɓe ngaddani mo jammbere. Ngol ɗo o jaɓi jammbere nde, o feciri leɗɗe haɗe peciri, woni haɗe laaɓi, hankadi ne haa becce makko fof kaaƴe rok, o ɓenni taarorde, o lootoyi. O arti, o jooɗi, ko waddate boowal ko fof noon, ɗoftunooɓe mo ɓe ene padi mo nder suudu, tinaani ko wadda ko heen hay huunde. Ɓe njooɗi haa geeƴe njoni, Hammadi neli yimɓe mum yo ɓe njaa ɓe njiida e yummum diwo, ɓe kaalan ɗum ko addi ɓe ko. Ɓe mbii tawde ko diwo ngarɗen ƴamde, njiiden e makko o tawa haa ngannden feere makko. Hammadi wi, "Alaa, woto kulen, njehee tan. Mboɗo anndi on ene yiɗi mi, kulmi ko esiraaɓe ɓe, woto ɓe calaade. Kono diwo o kay, kooloɗe." Ɓe njehi to esiraaɗo debbo to, ɓe calmini haa saɗi joofi. Ɓe mbii, "Minen dey, ko jam addi min gaay." Esiraaɗo o wii ɓe, "Yo Allah ɓeydu jam." Ɓe mbii, "Addi min gaay ko haaju dagiiɗo mo neɗɗo ɗaɓɓirta e paso mum." Esiraaɗo o wii ɓe, "Ɗum ene moƴƴi, bisimilla mon. Ɓe mbiyi, addi min gay ko Hammadi Kumba min ɗoftuno ngam ɗaɓɓude junngo ɓiyon Kumba. Esiraaɗo o wi, holi on Hammadi? Ɓe mbiyi, Hammadi Kumba mo sukaaɓe ɓe mbiyata Ndikkiri joom moolo o. Esiraaɗo o wi, Hammadi Kumba? O futtini ɓe gite, ɓe turi koye. Ɓe paayi, ɓe mbiyi, Hammadi Kumba? Esiraaɗo o furjini, wi, onon gonduɗon ko famɗude haajuuji. Hammadi o colɗo coofɗo, mo alaa hay ko ñammini hoore mum, mboɗo hokka ɗum ɓiyam, kaale ko amnoto. Ɓe turi tan, eɓe ñirɓini, ɓe mbi eɓe njaabo. Ɓe mbi eɓe njaabo, esiraaɗo o taƴi konngol maɓɓe. Ɓe mbi ɓe, a yii de, mbiɗo mooli Allah, woto kaalane kam ɗo hay konngol. So oɗon njogii haaju, ngummoɗon njahon. Min mboɗo jagga ɓiyam, mbeɗo rokka o coolo colɗo coofɗo. Nde ko ɓe kaalata ko fof, Hammadi ene jappi nofru. Ene heewi ko ɓe kaali ko e ko ɓe njaaba ko fof. O segi tan haa o ɗeɓi fusde, o ronki muñde ko nani ko. O ɓamti daande makko dow, o wi, holi biyowmi toon coolo colɗo coofɗo? So mi wonno ñiiƴe, mate a raddiroyta kam, min mi wona rawaandu raddo, saka mbeɗo rokkire debbo sabu ñiiƴe. Hammadi laawi suurde e ɗoftooɓe mum. Ɓe ngeddi hiraande, ɓe kootiri jamma. Hammadi ene duka tan, ene haamto, ene askina hoore mum, haa ɓooya kadi o hiwto, o woya, o yankino e yaasinaaji. So ɗifti tan kadi ɓe ɓenna. Ɓe ngoniri noon haa ɓe njettoyi wuro maɓɓe. Bartogol Hammadi. Ndeen Hammadi hoynaama e ƴamal mum arti. Neene makko ene duka, ene woya, haa wii mo, haa ni no mi jibinaani ma. Yo Joomiraaɗo faw hakkam e dow maamma neɗo ma ndi neeri mbondi, kandi ma wonde neɗɗo, han ma jogaade hakkille, aan pagorɗo gacce o. Hammadi wi, ee, maamoyam, yo Allah yurmo ma, yaafo ma. Gila ñande maayde tami fittaandu ma e ceeseele mum oole, ɗe nganndaa yurmaade nduusirɗaa gonɗi e gulaali e ɓerɗe cuniiɗe e jeese ñirɓiniiɗe. Keddiimi e aduna no jullaare yoornde nde ɗaminaaki njurum e junngo teenoowo joom jammbere. So a wuurno hannde, ɗe mette fof njettotaako mi. Eyyo, ndeke hay aan neene a yiɗaa kam. Ɗoon tan Hammadi wiyondiri e banndiraaɓe mum rewɓe duku sokku, eɓe njennotira. Ɓiɓɓe bappaaño makko mbii mo, Hammadi, so a haali ɗo konngol gootol tan min piima haa maaya. Hammadi dari, ŋaaɓi hunuko. Woni e foɓɓondirde juuɗe, ene woni e foɓɓondirde juuɗe, ene wiya, ndeke yo, ndeke onon fof, ndeke on njiɗaa kam, ma on mbayru yiide mi. Mi fellitii wartaade. Hankadi ne fodaama, yamiraama, ñaawaama, gasi. Fodoore hawri e yamiroore. Balɗam ngasi. Jooni kay, gaño dañi sago mum. Kumbayel neene makko wiyi, haa ni no taw mbartiɗaa ko gila ɗam ɗo koyeeram yettaaki ma. Kono ka kulɗo reedu a suusaa wartaade. Hammadi wiyi, aan kay jooɗo tan, a waasi ɓiɗɗo. Mami warto bartugol bonngol njiyaa. Ɗum ne ko jooni wonata. Ɗoon tan Hammadi ummi, dogi no doole mum fof ponno. O fayi ladde, omo wartoyo. Kono yimɓe ɓe ene nganndi Hammadi alaa ɓernde wartaade, ɗum waɗi hay gooto abbaaki mo. Hammadi dogi haa caggal wuro, dari yeccitii laawol wuro. O yiyaani hay gooto ene abbii mo. O dari, omo miijoo holno wartorto. O woni e hooynaade leɗɗe ɗe, omo wiya, mbiɗo yiɗi wartaade de, mboɗo yiɗi wartaade jooni jooni. Kono noon mi waawaa ŋabbude ɗo e ɗee ɗoo leɗɗe, mboɗo gaañoo. E meere taw kadi mi maayata. Min njiɗmi ko maayde ko e nder majal gootal mi maaya, mbele mbeɗo waasa tinde muuseeki. Walla mi ruttoro galle amen, mi addoya laɓi, mi wartoro. Jooni noon, holno mbaɗanmi? O dari, o miijoo haa ɓooyi. O wi, ahaa, mi yiitii feere moƴƴere no mbartortoomi, tawi kadi ko bartugol ɓuuɓngol. Mi maaya, tawi mi defaaki fittaandam ñande darnga. Mi daroo, mi duwoo yo Allah waram. O waram jooni jooni, goonga e goonga, tawi ko kanko defti won kam ñande darnga. Hammadi ene darinoo e naange, heɓtoyi ɓuuɓri, jooɗi, firli, hucciti funnaange, ene duwoo yo Allah war ɗum. O wi, ee joomam waram, ee joomam waram, ee joomam waram, poftinaa mi e nde tampere nguurndam e baasal e añeede. Ee joomam, hannde giɗo alanaa kam e leydi he. Yurmo maayɓe, limtaami e maɓɓe, poftinaami. Hammadi ene turi hoore tan, ene duwa. Ndeke malaaɗo gacce tinaani lekki ki o jooɗii e les mum ki, ki woni ko e yande. Henndu sooyi tan, lekki ki ŋaƴƴi, o ɓamti hoore. O yii eki wuuro tan, o girñitii, o dogi. O daroyi to, o hoyni asmaan. O ɓiiñi ɗum tonndu. O wiyi, "Allah, ko ɗum mbaawɗaa dey? E mbaawɗaa ko jaabaade duwaaw bonɗo warde e gaañci. Kono noon wonaa hokkude jawdi walla fartaŋŋe e ƴamal." Hammadi darii ene waya, ene ndaara laawol faade wuro. Haa o sooyni mawɗo gooto ene ara, ene abbii mo. Mawɗo o ko sehil baam makko e gila e cukaaku. Hammadi acci haa o faandi, yankini yaasin mum puuyɗo. Mawɗo o daasi toon Hammadi haa becce mum kaali rok. O fooɗi ɗum, o faatiri ɗum wuro. Ndikkiri ene daasa, ene nangtoo e daƴƴe, e coɓoƴƴe, ene luuka ma acce warto. Nde tawnoo mawɗo o ene anndi Hammadi ko wiyata ene waɗa ko alanaa ɗum pellital, ene weeɓi tefde, sabu yiɗi tan ko mo fuuntondiri haa daña no hootiri wuro. O wi Hammadi, "Mate wonaa njiɗɗaa ko wartaade?" Hammadi wi, "Ahan, woppam, njiya, mi wartoo jooni jooni. So a woppi kam, noon warto ɗo jooni jooni." O wi, "Ar mi hollu ma no mbartortoɗaa." Hammadi wi, "Hollam, haa mi wartoo jooni jooni." Mawɗo o wi mo, "Mbaɗataa ko ni, ar war añɓe ma. Caggal ɗum, so a yiɗi mbartoɗaa, tawa woppaani jalol caggal ma." Hammadi ɗeŋɗi, futtini mawɗo o gite. Wi, "Mi wara ɓe?" Mawɗo wi, "Eey, mbaraa ɓe. Ko woni heen? Mate wonaa ka naalanke?" Hammadi wi, "Eey, ɗum kay jeddi fof ngalaa heen. Kono warde yimɓe, miin Hammadi, mi wara ɓe?" Mawɗo wi, "Ii, jooni wadde ar mi haalan ma no mbaɗataa haa mbaraa ɓe. Mbaɗataa ko ngaraa kooten wuro. So naange mutii, mbaɗaa hiirde, njennaa ɓe, kamɓe e esiraaɓe maa ɓe kaɓɗaa ɓe fof, njennaa ɓe. Mbonnaa inɗe maɓɓe haa aduna fof nana, wona a hoynii ɓe. Neɗɗo nantuɗo innde mum ene weeɓi yennude, sabu kala ko mbiiɗaa ɗum ene yaawi saaktaade. Ɗum woni a warii ɓe, kadi a soottii teewu ma, a soottii bannde en. Caggal ɗum, so tawii ko maayde ɓuran ma nguurndam, so a yiɗii mbartoɗaa, tawa minen kam a ittanii min gacce. Kono jooni, so tawii a wartiima, a hokkii añɓe ma sago joom men." Hammadi darii heɗi haa mawɗo o joofni konngol mum. Kanko Hammadi o suumi junngo e hunuko. O wi, "Wooro, ko nde feere moƴƴi. Koni a yiitii feere moƴƴere?" Mawɗo o wi mo, "Ko nii naalanke haɓtortoo añɓe e haɓdiiɓe mum, kono wonaa wiyde ene wartoyoo." Hammadi wi, "Jooni kay, kala ko kaalɗaa mi jaɓii. Jooni kay a jaaraama. Koni a yiitii feere moƴƴere. Kono nganndumi tan gila jooni, so mi yennii ɓe maɓe per leydi ndi fof." Mawɗo o wi, "So yiɗii ɓe pera, yo ɓe njah." Hammadi e bappaaji mum ndeggondiri, ngarti wuro. Hiirde Hammadi. Ndeen hiiri wuro fof nani Hammadi ñallunooɗo duudaade ma woppe warto, ene jogori waɗde hiirde jamma hannde. Hammadi hiiri feewnude kolli mum e ñaañooji mum haa sehil makko Demmba ari e makko ene jaylo. O wi Hammadi, "Giƴam, minen kay min nani ko mbaddeɗaa e ƴamal ma he ko fof. Ɗum metti min no feewi. Te ko hulnoode ɗam ɗo koyeeram, hanno min semmbinde ma e ngal ɗo ƴamal." Hammadi futtini mo gite, wi, "Koyeeram, min Hammadi, won tagaaɗo gonɗo ɗo he e les kammu he, baawɗo hoynude mi. Min Hammadi, o woni hankadi ne e fiytaade becce. Omo wiya ko min hoyni ɓe, haɓe koyi, sabu ko min suuti e galle maɓɓe, hootiri jamma, ngeddumi hay hiraare maɓɓe. Caggal nde nganndumi ɓe paamata, diwo maɓɓe finaani, faamaani, anndaa ko tati koɓata. Suutaade mi e galle, ɗum tan yoni koyeera on galle. Heɗo jooni, mi hollu ma daliilu ko mbiirumi ɓe, ɓe paamata. Ko ene tabitina sellude ko kaalmi ko. Gorgolaaɓe makko fof ko fuuyɓe, nganndaa hay ko ɗaɓɓirta ƴamoowo jontaaɗo. Heɗo no moƴƴi dey, nana ko kaalanmi ko." O tuggi feɗeendu e hakkille. O wiyi, "Neɗɗo ko haanga ko fof kam, ene ɗaɓɓa e ƴamoowo jontaaɗo honno am yo feccitan ɗum leɗɗe defirɗe hiraande." Demmba wi, "Alaa, ɗum yooɗaani e ƴamoowo." Hammadi wi, "Ko ɗum gorgol makko waɗi mi." Demmba wi, "Ko mbiɗa ko?" Hammadi wi, "Muño woto heño. Yummum diwo o ɓuri ɗaayde. O sikkata ko ñiiƴe ngoni huunde fof e neɗɗo. so wonaa haangere. Neɗɗo alaa fof ko ƴeewata e ƴamoowo so wonaa ñiiƴe. Demmba wi, alaa, ɗum haanaani. Hammadi wi, ko ɗum ɓe mbaɗi mi. Ɓe mbii ɓe ndokkaraa kam ɓiyiiɓe, tawde ko mi colɗo. Ko ɓe haangaaɓe, sabu Buubu Jaaje ɓuri leydi ndi fof heewde jawdi e yonteede, kono alaa hay ñiiñgel. Galo Ndoondi nana ɗoon ɓuri ñiiwa juutde ñeeƴi, kono noon alaa hay ko ñaami. Hammadi duki haa tampi, wi, mi woondii ma mi yennude jinne, ma ɓe ngañcu nguurndam. Demmba wi, alaa koy Hammadi, woto yennu yimɓe jananɓe, aɗa addana hoore ma tampere. Hammadi wi, alaa, ko Allah haɗatnoo yamiri, hankadi mi huniima gasi. Aɗa anndi saɗimi ko mi haal, aɗa anndi saɗimi ko haalde, kono so mi haali, mi waɗat. Ɗum ne ko jamma hannde mbaɗanmi hiirde nde. Mi yenna ɓe haa ɓe taƴa, ma ɓe nganndu ko miin woni Hammadi Ndikiri mo rondaaki gacce, waldaani ñamaande. O heɓiri, o wiyi, wonaa noon ñamaande kaalis, sabu mi yejjitaani aɗa rewa mi buuɗi 5. Paandiriimi heen ko ñamaande gacce, ñamaande gacce. Ndeen naange muti, Hammadi doori hiirde mum, o fuɗɗori yennude ko joom galle o, o wi, welɓe yiide kiirndi sahetaake, faade gurel e joote baasal haawaani, min njippi baaba galle joom buutol, heewa tenɗi baaba mum diwo ñondo, furɗa hoore bona jaɓɓal e laysi lande, mo waare leɗɗe teddirta, waaña doombi, mura ulluɗi, so batu renndi noddetaake. Caggal ɗum o yenni diwo o, mo arno ƴamde o e hoore muɗum, tawi kadi ko jennol bonngol. O wi, puuyɗo mo anndaa yiɗeede, siro teppe, bona jaɓɓal, jibinaaɗo lelnaa e cete, intiraaɗo ɓakke e takkordi, nguura mon ko paynir gosi, mbeldi mon ko saaño e yar konndi, holnde ngonɗaa jontaaɗo? Donɗo unde e unnaade, taabotooɗo nannday ŋaañiiɗo, heewa dewle mo faalaaka edda, donɗo gacce mo suuraaki, holnde ngonɗaa jontaaɗo? O yenni kadi yummum diwo o, o wi, dewel jooɗo diiño lelo heewa leeso, daro koppi ndennda. Taabo naaɗo yaɓɓa naabo, naa ko famɗa ñalaaɗe, ɗaayɗo jibinta jontaaɗo. O yenni kadi gorgol mum diwo o, hono debbo kiirnooɗo ficcitinde mo leɗɗe o, o wi, dewel daɗɗel perlel jooɗo ferlo, daro ferliɗa, yaɓɓa ƴeɓa, fergito filta, perlel bona mbeelu, metta cuurel. Hammadi yenni galle maɓɓe fof. Nde yahata haa naange heɓa e hoore, tawi jenni ɗi cariima e nder leydi he fof. Unooɓe e teenooɓe e ƴoogooɓe fof ene njima jimɗi ɗi Hammadi yenni galle esiraaɓe makko ɗi. Allah jaaraama, on njaaraama. Ɗo kaaɗaten e yeewtere nde haa ñalaande aroore, inchallahu rabbi. Yo Allah hokku en taweede ñalaande aroore.